yamɗe jeeɗiɗi silmaji capanɗe tati woni Dakar lamorde Sénégal waktu goto fawi hen to Paris lamorde France. Amadou Barouba. tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde ko ɓuuri tengtude kabaruji ɗi hannde oɗo subaka talata bene etagol samminde laamu Patrice Talon alet faltiɗo waɗi mayɓe ko laamu bene jaati nantini oɗo kabaru e dow batu jagorɓe hanki deƴere warti e nder leydi ndi e dendagal yimɓeɓe konunkoɓe saabinoɓe saminere laamu ngu nangguno kewtidima ko mumen ndamin ɓe accitama ndenagu e banggue hirnangue e dongre Afrique ko goƴa mawɗo e laamu dawlaji dentude Amérique mo Donald Trump hayso tawi Amérique dartini mballuɗi hewɗi fade e yoga e leyɗele Afrique laamu Trump ina anniyi waylude jaɓɓal fade e jokkodiral leyɗele Afrique ngal jaɓɓal ɓurata yowitade ko e jeygu ma en gartu hen Nigeria diwal Niger hakkudere rewo leydi ndi hooreɓe ɓe jaɓɓima fodde janggoɓe temedere accitaɓe e nder janggoɓe jangguinoɓe ko ɓuuri temedde tato ciwlanoɓe namin diftanoɓe e nder l'école aji catholique en e wuuro Papiri e jonte paltiɗe wanno tedduɓe bisimilla moon on calminama on juurama on jettama bisimilla moon e ley kabaruji ɗi hande ko talata balɗe jeenayyi lewru sappo e ɗiɗi ɓuuru hitande ujunnaje ɗiɗi nogas e joyyi yo jaame kisal wone moon etagol samminde laamu ngu ko laataki ñande alet faltiɗo to Benin waɗi mayɓe hewɓe eko andini laamu leydi ndi caggal batu jagorɓe o hanki deƴere kam warti e nder leydi ndi guila alet jamma kono konunkoɓe murtuɓe hewɓe ɓoccitima walla ɓe dogui saabu hulde nanguede tefoje ana jokki gam fawde ɓe junggo dendagal noon ɓe konunkoɓe e etinoɓe ciwlade laamu ngu nanggunoɓe ndu accitama tengti hooreɓe konu joppitama